Ramadan, Ramadan, Ramadan. Marhaba, ya Ramadan. Marhaba, ya Ramadan. Ramadan ndi mwezi umodzi uli wosankhidwa pa myezi yonse. Muli zokoma mu Ramadan, tiyeni. Fof hiwraama, on salminaama. Haray hannde kadi en tentidii kadi ko émission men ɗo kadi, Jama TV. Hara fof no hiwra, salmina. Onon ndaarooɓe men ko YouTube, on partage e abonné ɗo, ndaarooɓe men ko page Facebook, e ndaarooɓe men ko canal, e ndaarooɓe men partout. Hara on fof on hiwraama, on salminaama. Haray hannde kadi e yiiɗe mari invité ɓe no Hajja Fatimata, Hajja Ummu. Haray ko sonna ba ɓenni kadi. Haray assalamu aleykum, Hajja Fatimata. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Hiɗon e jam? Eɗen e jam, alhamdulillahi rabbil alamin. On hewti e jam? Alhamdulillahi rabbil alamin, min hewti e jam. Awa, salminaama. Hajja Ummu, assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hara musidɓe, haray ko sonna ba ɓenni, haray on hewti e jam? Min hewti e jam, alhamdulillah. Awa, hiwreɓe jama mo on to ɓaawen feƴƴude. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray min salmini fof, gooto kala ko waawi wonde. Min landike fof, si tawi woni no e jam, si tawi woni ɓe waawi humude suumaye on e jam, haray miɗen weltani fof, weltori fof. Humaama e jam, ndaare caméra moƴƴo yewton. Hajja Fatimata, ndaaro caméra o partout an kadi, waawa janngande no Fatiha en. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Musidɓe julɓe tedduɓe, haray mi hiwrike on fof, mi landike siɗon e jam, tawde kadi e sonnaaɓe ɗimmooɓe am ɓen. Hara mi hiwrike on fof ka nder lewru suumaye ɗo. Naam. Yo Allahu lanɗo o waɗu suumaye men on suumaye jaɓaaɗo. Allahumma amin. Haray miɗo weltani on, on fof mooɗon ko tawi ko woni hii, wiimi e wiimaami no ndaarude men, watta kadi men e feere ka diina Islaamu. Wallahi. Miɗo weltani on moƴƴa. Naam. O, donc haray meɗen arde ɗon kadi e dartugol seeɗaaji, si Allah jaɓi. Assalamu aleykum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Machallah, machallah. Hara hannde kadi on yii kadi ko Hajja Fatumata kadi wonɗen e hewtude ɗo kadi e Hajja Ummu, haray e weltanike ɓe kadi. Hara musidɓe, onon sonnaaɓe ɗimmooɓe maɓɓe, onon kadi ndarte ɗon kadi moƴƴa moƴƴa. Ɓee ɗo kadi, alhamdulillah rabbil alamina, ko sonnaaɓe an. Mais e yii no ɓe woniri noon. Hara Hajja Ummu, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Onon kadi artani en ɗon. Min ndaara onon kadi ko yoɓanorɗon en. Haray ko adii kon taw yo Allahu lanɗo on okku en barke e baraaji ko woni e nder suumaye on kon. Allahumma amin. Haray min addana en ɗo, min janngana en ɗo aayawol seeɗa ni tun. Parce que goonga maɓɓe, oɗo ko jaajan ko janngi ɗo ko min artana o menen kadi ɗon seeɗa. Waaw, wallahi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابدون ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. Machallah. صدق الله العظيم. Allah, machallah. Haray musidɓe on fof yii. Donc, ko Hajja Ummu kadi holli en ɗo kon kadi, haray weltanike men moƴƴa moƴƴa. Haray Hajja Fatima ɗo en feƴƴude yeeso, men lanndo on sonnaajo ko honno duwa wawde ɓeyngu e moodi muɗum ko lewru suumaye ɗo. Naam, Imam, wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Donc, sonnaajo no waawi wonde e moodi mum, o danko moodi makko, o ɗoftano moodi makko, o yurmina moodi makko, o anndita ko dewgal sunna e farilla addi mo joɗɗini mo ɗon. Donc, wona waka lewru suumaye ɗo ko lewru wondundu e baraaji. O wakkilano moƴƴa fii lewru ndun. O jonna moodi makko hakkil e faamu no ɓe waawata yaltude wondira e jamaa on ka yaasi. Ɗum wonandema ko honɗum? Si a wondi e moodi ma, tawi moodi ma hinaa feewuɓe. An beru ko wawɗa kon e nder aduna ma on, e faamu ma on, an si hiɗa jangi, hiɗa feewi, yewtu moodi ma beru ɗum ɗon. Ɓe nana, ɓe faama. Si tawi woni ko wondude e duwaaɓe faaminde. Si tawi kadi a tawi an sonnaajo on a waawaali moodi ma ka suudu. Donc, yaw ka takko ma ɗon juulirde, si no ɓatti ma, no gasa heɓay ɗon imaamuɓe walla salliiɓe, ɓe tawata hii ɓen kadi no waawi mbaajo. Ɓe nodda moodi ma, ɓe waajo moodi ma fii no ɓe ɓattora diina Islaamu on. Ɓe anndita ko o diina Islaamu woni fii men janngo. Hannde aduna on ko fewndiɗen ɗo, ko goonga, ambiance e piiji ɗuuɗi, kono ɓe anndita, ɓe hawka ɗum ɗon foppo muɗum, ɓe duumo e diina Islaamu ko fewndi kon, ko hatondin en kon. Enen. Ɓe wakkiloo, ɓe waɗa ɗum ɗon. Ko ɗum torotoɗen jamaa on jeejen ɓe. Sonnaaɓe ɗimmooɓe yam ɓen kadi e nder lewru suumaye ndun. Ɓe wakkiloo moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Sadakaaji ɗin e jannde maɓɓe nden, hara ɓe accitaali jannde maɓɓe nden, ɓe duumoo e jannde maɓɓe nden, ɓe wakkiloo fota. Ko wonaa seeɗa, parce que ko ɗum ɗon woni fii men on janngo. Sadakaaji ɗin kadi hara ɓe yeggitaali fii majji, ittugol sadaka on ka juulirdaaji, ka hoore laawol. Donc hara ɓe waawaali yejjitugol ɗum ɗon, sonnaaɓe ɗimmooɓe am ɓen, ko ɗum ɗon mi waawata yewtude ɓe seeɗa ka nder suumaye ɗo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Aleykum salam wa rahmatullah. Haray o weltanike Hajja Fatimata, men kam e weltanike on, on fof moɗon. Haray en yiltoto ɗon e Hajja Umu, goɗɗo on haddi ɗo lanndal. Wo si tawi moodi ma resiima, tawi a janngaano, wo ko honno waawata wonirde haa an kadi tawetee, machallah, an kadi a waaway dartude? Ok, haray min miɗo wi'i ɗum ɗon, sonnaajo taw ko adii kon. Mo duwa jentaade ko moodi makko wowlanta mo kon. Normalement, sonnaajo, si a jombaama, a arii ka moodi ma, wonaa ɗi fow tawata hiɗa waawi. Sonnaajo duwaaka townintinanaade ko annduɗaa a waawataa kon. Hay hiɗa duwa lanndaade kala ko a anndaa. Hersinaaki. Hara hiɗa duwa innude moodi ma, si moodi ma annditaali wi'a ma miɗo mari ɗo goreejo uddituɗo duɗal walla ɓeeɗa no janngude ɗaa, an heɓu hakkil innugol, parce que hannde piiji ɗin fow, il faut ganndal ngal tawi e nder ton. Hannde hay si ɗa defude ko ɗum innetee faydu no woodi ko duwaɗaa waɗde si tawi woni ñaametee ma on sellay. Hara hiɗa duwa innude moodi ma, si tawi woni no an, ɗon anndi ɗo ko dartete, ilan faala yawde mi ɓeydita e ko mawɓe am ɓen anndinno lan kon. Jooni min nanii ɗon kadi ngal lanndal, kadi hara min artaran ko deuxième lanndal kadi, haray wo o hoori lewru suumaye haa ndu maayi, woni o heɓaali e moodi makko, heɓaali taaga fii jonnugol mo on conci julde, ɗon kadi haray ko honno on ɗon o duwa waɗde? Hajja Umu. Ok, ɗon kadi si tawi woni sonnaajo, a wondi e moodi ma lewru suumaye. Ma en continue. A wondi e moodi ma lewru suumaye. Continue. sunnitoɗaa. Naam. Normalement, Islam on no wi'i, naam. Islam on no wi'i moodi ma himo duwa ma soodande conci julde, si tawi woni feere mum hino woodi. Si taaga no woodi. Si taaga no woodi. Si tawi woni taaga alaa, an kadi hiɗa duwa faamude, parce que wonaa sabu goɗɗum an e makko hiɗindirɗon, naa sabu goɗɗum anndindirɗon, ko ɓay ko dewgal sunna e farilla, ko ɗum ɗon Islam on dagini. Voilà, ok, merci. Haray kadi mi weltanii kon kadi Hajja Ummu, haray kadi Hajja Fatima, mi lanndo lanndal ko fii honno mi yiyay worɓe goo si yalti tawa ɓe bestanaaki fii diina Islam on. Haray ɗum ɗon koye gorko woni malla koye debbo? Hajja Fatima. Naam, haray lannda mon ngal no ronki, no woodi ko mi ronki faamude moƴƴa. Naam. Donc ka gorko o yalti ɗon, hara o fiɗɗitaaki, ko jombuɗo ou wanaa jombuɗo? O fiɗɗitaaki on woni, awa haray o bestaaki, woni on bestaaki ɗon, ko woni o laaɓa, ko yiɗaa mo e conci makko no tuuni, donc fayda diina makko waawataa dagaade e muuɗum. Haray ɗon kadi ko honno woni? Si ko e ɓeyngu makko ko suudu malla ko e makko on woni? Naam, Oustaz, en aray ɗon kadi, min nanii lanndal mon ngal ɗon. Min e hakkille an ɗen, miɗo wi'i problème on no tawora e fee debbo on. Naam. Ɓay moodi ma ka nder suudu, hay si ko gude ɗiɗi, hay si ko kilootiiji ɗiɗi o jogitii. Waɗu hakkille ma ko yaltoowo ko hakkunde jamaa, o yalta, annditeele kadi ko an debbo kaarijo woni moodi makko, woni ɓeyngu makko. Naam. No waɗɗi ma ka immotoɗaa yaha wuppaa conci makko ɗin haa laaɓa pos, paasaa ɗi, wallinanaa mo. Si o artii, no waɗɗi moodi makko, no waɗɗi ma an debbo on, ko moodi ma naatata ka nder suudu. Inna moodi, ceerno en mi faalete, si tawi woni en jaɓondiri, en faamondiri, naaton ka duusu, lootoɗon, ƴetton conci mon ɗin ɓornoɗon. Ɗum ɗon no waɗɗi debbo on ka o wowla ɗum ɗon. Si tawi gorko on o laaɓaali ka yaasi, min miɗo wi'i kanko debbo on, sonnaajo on, himo tawaa e mu'um. Parce que ko sonnaajo waawi laɓɓinde moodi makko. Ka nder suudu, ka yaasi, ko sonnaajo waawi ka laɓɓinta moodi mum. Assalamu aleykum. Aleykum salam. Haray kadi o weltanaama ɗon kadi. Haray lanndal goo no ari, Hajja Fatima, fay men yiltito e mon kadi. Naam. Haray ɗon anndi ɗo kadi e woni e fii sonnaaɓe ɓen kadi. Naam. Haray kadi men yiyay onon sonnaaɓe ɓen kadi. Naam. E erreurji bus e mooɗon fii dewle mon ɗen. Naam. Haray ko fii an hiɗa jomba, hiɗa woni ko ɓuttini, o waɗa ɗimmoojo ma no jomba ko ɓuttina. Haray ɗum ɗon no rewaa ko suumayee ɗo, rewaa ko tuma suumayee ɓay ko en julɓe. Ɗon haray on debbo ɗon non wonɗo innude mo, mi anndaa sa faami lanndal ngal moƴƴa. Donc ko ya ɓorno haa moƴƴa, jesse an yalta, fotta e goreejo ma tawa o ɓornaaki. Ɗum ɗon non woɓɓe mi nanay waɗa hasindira ɗum haa ara ko helli dewgal. Onon ko no wiɗon e mum? No, donc si tawi mi faami, no woodi sonnaaɓe yaltooɓe ka yaasi fotta e goreeɓe maɓɓe. Goreeɓe maɓɓe ɓen inna ɓe, no wattorɗaa non labaaka, change système ma on. Donc haray on debbo miɗo waawi wiide on o yalti e diina Islaam o. Naam. Si tawi ka diina Islaam o woni, si tawi o yalti ka yaasi o fondi e goreejo makko on, tawi goreejo makko on wattaaki concol ngol o tawata hino hebbini mo gite, daganaaki mo ko o nunnana goreejo makko on ko yewti mo kon. Si tawi kanko ko o watti kon himo ndaari tawi ko conci yottiiɗi, goreejo makko on elle hinle ko woni mo ukkude, ko fii no o yaltira e laawol diina Islaam ngol, o naata e Ibliisa on. Donc haray miɗo waajoo ɗon kadi sonnaaɓe ɓen, mi tawtaali ɓe e ngon senngo ɗon. Min ko mi waawata waajaade sonnaaɓe ɓen, système no yaarirta non an e moodi ma ka nder suudu tawata hara hiin ko laawol diina Islaamu moƴƴol ngol. Si a yaltii ka yaasi, waawu comportorde non e goreeɓe ma ɓen, yewtaaɓe, ɓannitaaɓe, hollaaɓe ko faamuɗaa e mum kon e nder diina Islaam on. Ko ɗum mi waawata yewtude ɗimmooɓe an sonnaaɓe ɓen. Ko ɗum ɗon woni kadi ko dagii kon. Ehe, may. Ah, onon ko haɗa waɗo ne. Ok, haray o weltanaama non kadi, haray ɗo ɓay tan on nanngani en. Haray donc hino ɗo Hajja Ummu kadi, haray yiltoɗen tun e maɓɓe kadi. Moƴƴa moƴƴa ɓe waawa ɓanginande en seeɗa si waawe waynitaade kadi. Haray Hajja Ummu men arta e mon ɗon kadi. Haray meɗen fotta ɗo kadi e worɓe bus, hara ɓe yaha, mais si tawi ko kamɓe e moodi maɓɓe, donc, comme maana awa fijidugol e moodi mum, woɓɓe haray no harmini, woɓɓe kadi no dagini. Onon ko honno wiɗon e ɗum ɗon? Ok. Imam on, haray landal mon ngal, men nani landal mon ngal. Naam. Haray ɗum ɗon kadi ko honɗum watta ɗum ɗon a gorko jokkondira e ɓeyngu ma, hara ko ɗum innete faydu 10 kilomètres no hakkunde mon faydu, ko ɗum wiyete. Haray ɗum ɗon kadi hilan kondaani worɓe ɓen, parce que no woodi worɓe woɓɓe goo kadi no ton, fijidugol e njaatigi maɓɓe no ɓurani ɓe fijidugol e ɓeyngu maɓɓe. Ɗum ɗon kadi no ara e comportement worɓe ɓen. Naam. Parce que worɓe woɓɓe goo no woodi, hay si tawi woni a faalaama an e maɓɓe yo yaadu, an ko ɓe innata ko wo debbo komoojo, hino weli rectifiude ɓuri si gorko woni komoojo. No ɓuri faljitugo. No weli faljitude ɓuri si gorko woni komoojo, surtout si ko mo woodi ma. Ah, ouais. Parce que si tawi a fuɗɗike mo rectifiude, ko innata ma ɗa faalaa mo yawaade. Naam. Ay, ɗum ɗon haray kadi no tawa e worɓe ɓen. Sina ɗum, si tawi woni a waawi yaadude e mo, hono innanteelan, mo wonɗa fijidude e mum, kala si a jombi debbo, a waaway rectifiude. Haray worɓe ɓen kadi, kamɓe kadi ɓe duwa sansude ɗum ɗon. Si tawi woni a addi ɓeyngu ma ka nder suudu, kala ko wawnoɗa wadde e debbo goo, anndu on ɗon harmanaama. Kala ko waɗɗa e makko, hino dagani ma, hiɗa duwa rectifiude on ɗon. An gorko on, a waawa e wondude e debbo kala mo hiiduɗa e mum. Naam. Ka seera o weltanaama landal mum, ngara wayntee ɗum, waawen yawde nokku goo ɓay ero nangi en. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh, sonnaaɓe am, ɗimmooɓe am. Naam. Haray émission amen on, ko ɗum wonnoo ko imminirnoo men ɗoo, ko fii yiltitugol sonnaaɓe ɗimmooɓe amen ɓen, ɓe arta ka laawol diina Islaam. Naam. Ka men woni ɗon, ko ɗon men faalaa artirde sonnaaɓe ɗimmooɓe amen ɓen. Naam. Haray noon ɓe weltanaama kamɓe kadi wawɓe accutude tanji maɓɓe ɗin fof muɗum jooɗoo siiva men. Naam. Haray meɗen weltanii ɓe moƴƴa ko wanaa seeɗa. Haray kadi miɗo torii jamaa on fof muɗum jeeji ɓe kadi ɓe wattanora ila ye moƴƴa e o diina Islaamu ko wonɗen e mum, ɓe duumoo e mum. Ndaare o caméra ɗon. Ɓe duumoo e mum. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Awa, haray o weltanaama. Onon kadi, honno marɗon ko ɓeyton ɗon lanno? Ok, assalamu aleykum wa rahmatullahi. Haray kadi meɗen tori sonna ɓen fop, haray yo ɓe ɓurtu kadi wattande hila e conci ɓornateeriiji maɓɓe ɗin ko fota wona seeɗa. Parce que gonko ɓeynata kon tagaaɗo, surtout menen debbo, ɓanndu amen ndun fof ko tere. Haray wona innugol miɗo hoori tun ɓay mi ñaamata, haray ɓanndu ma ndun fof ko tere. Sina newre ma nden, kañum hay koyɗe ma ɗen. Naam. Ko ɗum ɗon tun haray woni, ɗum ɗon hay so tawi woni a buumaali, ɗum ɗon a mara problème e nder mum. Haray ko wattagol conci yottiiɗi e nder suumaye on, haa suumaye on lanna, timmina julde mum nden, hara fuɗɗaali waqutuuji ma ɗin jowi. Haray ko ɗum ɗon min mari, ko mi hollita jamaa on. Ok. Haray wassalam, en arduno haa ɗo. Ok, haray o weltanaama, on jarnaama, on salminaama kadi. Haray kadi on fof mooɗon jamaa on fof kadi en toraama fii yo ɓe yahu ɓe ndaara en kadi chaque 21 heures, hara émission men on no continue. Chaque 21 heures yo ɓe yahu ko YouTube e ko Facebook. Woɓɓe kadi ɓe yaha ko Play Store ɓe ndaara fof e mum application ji ɗin ɗe mari en fof meɗen. Hara o weltanaama, hara émission men on en ardi haa ɗo, hara. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ramadan, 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 marhaba, ya Ramadan, marhaba, ya Ramadan. Ramadan ndi mwezi umodzi uliwosankhidwa pa myezi yonse, muli zokoma